haa Inde, ɗum fof aɗa yiya heen Fulɓe, kono noon ko ɓuri heen heewde ɓee ɗoon Fulɓe fof hannde ko ɓe Fulɓe e ƴiiƴam e ɓanndu, kono noon fina tawa maɓɓe, aada maɓɓe, cosaan maɓɓe e ɗemɗe maɓɓe mbahliima, ɓe ngoppi Pulaar, eɓe kaala ɗemɗe ɗe ɓe tawi ɗoon ɗe ko ɓuri heen heewde. Ndeen noon, Fulɓe ngimmi ko Dinngere Adam, woni continent Afrique, précisément, woni Éthiopie hannde, woni Égypte hannde, woni Soudan hannde. Ɓe cariima noon e Dinngere Afrique fof hannde, sabu ɗum ko leyɗeele 54 ngoni hannde e continent africain, woni Dinngere Afrique. Ko heen leyɗeele ɗiɗi ɗiɗi pet ngoni ngalaa Fulɓe. Ko heddii ko fof, Fulɓe ne heen. Miin hooram, mi yiirii gitam heen e leyɗeele 43, 43 pays, mi yiirii gitam heen Fulɓe. Ko ɗiɗi pet ngoni ngalaa Fulɓe e nder Afrik hannde. Leydi ene wiyee Sao Tomé Principe, hucciti ko e Gabon, ko île, île wiyetee ko duunde e Pulaar, ɗoon alaa Fulɓe. Leydi ene wiyee Lesotho, woni ko nder Afrique du Sud, ko royaume Zulu, Zulu en ɓe ko toon ngoni, toon alaa Fulɓe. So ɓennii royaume Lesotho, e kanume Sao Tomé Principe, kala leydi e nder Afrik ene waɗi Fulɓe. Innde nde noon ene wahloo yimɓe ɓe ɓe tawi ɗoon ɓe, ene ndokka ɓe innde e ɗemɗe mumen. Mi hokkuma yeru, so ko Afrique Austral jooni, ko wayno Afrique du Sud en, ko wayno Namibie en, ko wayno Mozambique en, ko wayno Angola en, toon ɓe noddirta pullo ko Jakite, ko wayno Botswana en. So a nanii Jakite tan, ɗum firti ko pullo. Ko ɓuri noon heewde e maɓɓe, ɓe kaalata hannde ko ɗemɗe yimɓe wonɓe ɗoon ɓe. Toon pullo wiyetee toon ko Jakite. So a telliima, a arii ko wiyetee Afrique Centrale ko, woni nord de l'Angola, haa Zaïre hannde, e kanume Congo tokooso, toon ɓe mbiyatuma ko Banyamulenge d'origine burundais ou Banyamulenge d'origine rwandais ou Banyamulenge. Banyamulenge noon firti ko pullo. So a nanii Banyamulenge tan ko pullo. Ɗoon kamɓe ko Banyamulenge ɓe noddirta ɓe. So a arii noon Rwanda hoore mum e Burundi e kanume Uganda e heen baŋŋe e Kenya, toon pullo noddirtee toon ko Tutsi. Histoire Hutu e Tutsi, yimɓe nanii ɗum, enen nganndi ko ɗum woni. Tutsi toon woni pullo. Mbaamu Tutsi e ɗemngal Kinyarwanda, ɗum woni hoɓɓe ngari, koɗo. Mbaamu Tutsi, ɓee ɗoo ko hoɓɓe. Tutsi woni koɗo e ɗemngal Kinyarwanda. Kinyarwanda woni ɗemngal ngal Hutu en kaalata Rwanda e kanume Burundi. Donc, ko nanoton ne wiyee Tutsi, Tutsi, Tutsi ko fof ko Fulɓe. Haa ɗo ñallunge njaareten hannde ɗo, e nder ladde Rwanda e Burundi, aɗa yiya heen mawɓe haalooɓe Pulaar no Fuuta Tooro ni, haa ɗo ngonɗen hannde ɗo. Min mi yiirii ɗum gitam, wonaa go'o, wonaa ɗiɗi. Jooni noon, so a yehii Afrique du Nord, toon ɓe mbiyata ko Fullaan, ko wayno Algérie, Maroc, Tunisie, Libye, Égypte, toon so a nanii ko ɓe mbiima Fullaan tan, anndu ko pullo ɓe mbiima. Fuɗnaange Afrik noon woni Djibouti, Somalie, Éthiopie, Érythrée, haa heen e baŋŋe fuɗnaange Soudan. Toon pullo ne noddiree Oromo, pullo ene noddiree Fallacha, pullo ene noddiree Fullaan. So a arii baŋŋe men ga enen hirnaange Afrik, pullo ene noddiree toon pullo, pullo ene noddiree Mbororo, pullo ene noddiree Bororo, pullo ene noddiree Hawsa, pullo ene noddiree Pël, pullo ene noddiree Tukulóor, pullo ene noddiree Haalpulaar, pullo ene noddiree Pullo Fuuta, pullo ene noddiree Firdu, pullo ene noddiree Fula Kunda. Ɓee ɗoo fof ko Fulɓe. Pullo ene noddiree, hono no Mali ni, Wasulu. Ɓee ɗoo fof ko Fulɓe. Nden noon, innde nde ene wahloo sono neɗɗo o ɗo woni ɗo. Kono noon, ittaani kam innde pullo tigi, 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 tigi ko pullo. Ɗemngal, innde nde waawi tottireede fof, innde mum tigi tigi kam lasli ko pullo. Ɗon noon, Fulɓe ngimmii ko Afrik, ɓe ngimmaaki caggal leydi Afrik, ɓe ngimmii ko Afrik, caggal mum noon ɗemɗe keewɗe njalti e maɓɓe, leƴƴi keewɗi njalti e maɓɓe. Mi hokka on yeru, ko wiyetee hannde Arabe ko, ko métissage hakkunde pullo e kanume Farsi. Farsi woni Iran hannde. Nde Annabi Ibrahima resi debbo mum ɗiɗaɓo leydi Maakama, ɗum woni Égypte, Debbo o wiyetenoo ko Hagga, innde makko tigi tigi, ko oon wiyetee Hajar e Ɓuraana. Tuubakooɓe ne mbiya mo Agar, ko debbo pullo o wonnoo, o wiyetenoo ko Hagga. Hagga immii koye konngol kaggu, kaggu ko salndu banndu cate tati, ɗo fedannde kosam ene joƴƴinee mbele ene fenndoo. Ɗum woni kaggu. Ko ɗum jibini konngol Hagga. Ɓe mbii ma ɗo, ɗum ɗo haggi, ce qui est suspendu, haggi, koko haggi, koko saggi. Donc, oɗon debbo, ko kanko jibjini Annabi Ibrahima ɓiɗɗo gorko, o yettaaki. O sowi ɗiɗaɓol, o jibini ɓiɗɗo gorko, oon wuuri, ene wiyee Yishmael. Yishmael woni firti ko o moosani Joomiraaɗo e ɗemngal Hébreu. Yishmael, ngannduɗaa yummum ko pullo, ɓaleejo kurum, ko oon kanum e yummum ngari koɗi leydi ene wiyee Najjaat. Najjaat noon hannde leydi ndi wiyetee ko Arabie Saoudite, kono innde mayri tigi, tigi, tigi lasli, innde Arabie Saoudite tigi, tigi wiyetee ko Najjaat. Ko ɓeen ngari koɗi Najjaat. Caggal mum, yimɓe ngimmi Iran hannde, ngari koddi ɗoon e maɓɓe. Nde o mawni, o yonti resde kanko Annabi Ismaila, o resi Irannaajo. Hitaande fawi heen o seeri ɗum, ɗum histoire mum ne juuti. Hitaande fawi heen o resi goɗɗo, o jibidini e mum ɓiɓɓe 11, woɓɓe ne mbiya 12. Ɓiɗɗo tataɓo o wiyetenoo ko Adabal. Adabal jibini Aarabeeɓe aduna ɓe fof. Tous les Arabes de la planète, sans exception, njalti koye Adabal. Adabal noon yummum ko pullo. Ɗum waɗi Pulaar e ɗemngal Iran, ko ɗee ɗoo ɗemɗe ɗiɗi ndenndi jibini ko wiyetee Arab ko. Mi hokka on yeru, Pulaar wiyata ko subaka, Arab nene wiyata ko subka. Pulaar wiyata ko diine, Arab wiyata ko diin. Pulaar wiyata ko deftere, Arab wiyata ko deftere. Pulaar wiyata ko hirbaade, hirbaade. Pulaar wiya harb, woni hare. Ko Pulaar wiyata salligi, Arab wiya salli. Miɗo waawi ɗum no jokkude ɗo jamma ka fof, miɗi hokka yeruuji baaɗi noon. Nden noon, ɗum ɗoon, Pulaar kañum jibini Arab. Pulaar sakkiti jibinde e ko ngannduɗen enen heeɓɓe hirnaange Afrik ga, ko ɗemngal ene wiyee Wolof. Senegal ko ɓuri ene haalee toon hannde no feewi. Wolof ko ndaɓɓo Pulaar tan won ɗoon, wonaa huunde ɓooynde, immii tan koye Pulaar. Kala konnguɗi 10 jolfe limɗaa, jeetati ɗi ngimmii koye Pulaar. Pulaar wiyata ko gerte, jolfo wiya gerte. Pulaar wiya ngemba, jolfo wiya ngemba. Pulaar wiya tuuba, jolfo wiya tubey. Pulaar wiya gacce, jolfo wiya gacce. Pulaar wiya kersa, jolfo wiya kersa. Pulaar wiya jaambaar, jolfo wiyata ko jaambaar. Pulaar wiyata ko suba ka. Sa itti ka o, heddo suba. Jolfo ko noon wiyata. Pulaar wiyata ko nagge. Sa itti e o, heddo nag. Jolfo wiyata ko nag. Pulaar wiya gorko. Sa itti ko o, heddo goor. Jolfo wiya goor. Ko noon, noon haa gasi, ko ɗum Pulaar sakkiti jibinde ga mbagmi meɗen ga en nam. Donc, Pulaar wonaa ɗemngal ginningal e ɗemngal gonngal, leñol Pulaar won Fulɓe, ngonaa leñol métis, ɓe njibinaa koye nder Afrik, Joomiraaɗo tagi ɓe koye nder Afrik, ɓe koɗi koye nder Afrik. Ko caggal mum won e maɓɓe njalti, njehi no neɗɗo yaltirta, no ngonirɗen ga hannde caggal leydi Afrik ni. Donc, ko ɗum. Haala ko heewi goonga, so ko kaadu ɗum. E Allah jaaraama, jaaraama, Cheikh Oumar Ba. Mbeɗa heɗi ko mi kettiiɗo. Eyi, mbe sikki ko goonga en haali ko ma won heewɓe ɗum betti. Kono min, ko ganndal am, mi wonaa wittam, ko kawral men ɗum ɗo ko wittu makko tigi rigi. Kono mbeɗe hawre yimɓe heewɓe o dumunna wittuɓe e ko faare aarabaagal e diine. Ene mbiya mi wonde, mbi wonde aarabeeɓe njibinaa tan koye métissage hakkunde ɓaleeɓe e leƴƴi raneeɓe, kono wonaa leñol gootol ngol. Ɗum ene hawri ko haali ko, on kaalɗo ɗum o haali heen Fulɓe, haali heen woɗɓe. Ɗum noon ko semmbinde ko haali ko ngal ɗon banngal. Ko mi kettiiɗo. Allah jaaraama, jaaraama. Kono, e goonga ñan. Naam. Jooni naamndal ngal ɗo heen. Eey. Ko naamndal gorko ene soomi naamnde jeyi tokoose. Eey. Hakkunde pullo e arabe, hakkunde pullo e israelnaajo, hakkunde pullo e indunaajo, Hakkunde en, leyɗe ɗiɗi ngoni e Burundi walla Rwanda. Ɗum ene sohna nde Tutsi walla won leñol gonngol haa taw no woodi. Eyi, bisimilla. Eyi, hakkunde Pullo e Aarabe, Aarabe, no mbiimaami ni, Aarabe ɓe aduna ɓe fof jibini ɓe ko Adabal. Adabal noon jibini ɗum ko Ismaila. Ismaila jibini ɗum ko debbo Pullo ene wiyee Hagga. Ene waawi ɓurde ɗoon woɗɗude ni, kono yimɓe ɓe ɓe keblanaaki nande wone geɗe. C'est-à-dire que Annabi Ibrahima e hoore mum ko neɗɗo ɓaleejo wonnoo. O jibinaa ko leydi hannde wiyeteendi Irak ndi. Wuro ngo tigi, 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 Tawreeta wiyata ɗum ko Ur Kasdim, tuubakooɓe ne mbiya ɗum Ur Kasdim kadi. Ur Kasdim noon, no nganndirtaa, Tawreeta wii ko so a ɓadiima wuro ngo, ko ne wona kilooji 2 haa e kilooji 3 walla 5 ni, kesam, kosam kaaɗam henndu mum, kosam penndaɗam henndu mum, ko henndu kosam jaɓɓoto ma. Ndeke noon, wonaa Ur Kasdim won ɗoon, won ɗoon tan ko Ur kaaɗam, sabu ɗum ko neɗɗo ɓaleejo wonnoo, ko labbo o wonnoo, ko ɓe cehannooɓe leɗɗe eɓe njeeya. Baam makko wiyetenoo ko Tera, sehanno leɗɗe ene totta mo omo yeeya, kanko Annabi Ibrahima. Ko ɗum wonnoo liggey maɓɓe ɗoon. Nden noon ko ɓe lawɓe ɓe ngonnoo. Oɗon noon, kanko e hoore makko ko o ɓaleejo o wonnoo. Ko maamiraaɓe makko ngimminoo Égypte, woni Maakama, ɗannori njehi haa toon, kanko o jibinaa toon. Caggal mum, nde Joomiraaɗo wii mo, "Yaltu galle baam ma, miɗi annoyii waɗde ma ko ngannoyii-mi waɗde ma ko," kanko Annabi Ibrahima, o yalti toon, o ari nokku biyeteeɗo hannde Israil, wuro wiyeteengo Bir Sheva. Bir woni woyndu, Sheva woni jeeɗiɗi e ɗemngal Abrani. Ehad, shtayim, shalosh, arba, hamesh, shesh, sheva. Woni go'o, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom, jeeɗiɗi e ɗemngal Hébreu. Mi yiiri wuro ngo gitam ko ne ɓura laabi 10. Noon nde o ari ɗoon nde, o woni ɗoon kanko e joom suudu makko ene wiyee Sara. Oon waktu Sara wiyetenoo ko Sara, o wiyetenoo ko Saray. Ndeen oon waktu Ibrahima wiyetenoo ko Ibrahima, o wiyetenoo ko Habram. Ko huunde haawninde won ɗoon. So yimɓe ɓe, hakkillaaji mumen ɓuraani woɗɗude no feewi e miijo, wonaa huunde ko ɓe pelliti faamde. Kono noon, witto ko witto tan. Ko njiituɗaa fof ko noon. Ko ɗum woni witto. Witto a tuugnotaako e yiɗde hoore maaɗa, tuugnotoɗaa ko e geɗe goɗɗe. Oon waktu Ibrahima wiyetenoo ko Habram, joom suudu makko ene wiyee Saray. Ko huunde haawninde won ɗoon. Nde ɓe ngari ɓe koɗi ɗoon, omo wonde almuude makko no wiyee Eliyaser. Heege nanngi ɓe ɗoon no feewi. Eɓe ngimmoo toon, eɓe ngara Égypte, ɗum woni Maakama jiggoore. Jiggoore woni soodde nguura hitaande. Cooda nguura, kono jogo ma haa lewru arta mo wuuri. Ɗum wiyetee e Pulaar ko jiggoore. Eɓe ngara toon jiggaade hitaande fof. Omo arda e joom suudu makko, eɓe njiggoo. Égypte wonnoo toon ko Fulɓe ɓurnoo toon heewde, ko yimɓe ɓaleeɓe kurum hoɗnooɓe Égypte fof, ko yimɓe ɓaleeɓe kurum, daneejo fof meeɗaa hoɗ toon. Ko kamɓe ngadii toon, kamɓe ciñci toon, kamɓe koɗnoo ɗoon. Nden noon, nde mo ara toon jiggaade, sabu ɗum oon waktu ko Égypte wuurni ko ɓuri heewde e aduna he, way tan kono doole Amérique hannde ni cowaa ɗum haa laabi 10, Égypte ɓuriino ɗoon. Ɗum waɗi maama en mbii, hade Maakama, Maakama alaa, nde Maakama woodi ko fotee Maakama woodaani, so Maakama gasii hono Maakama woodataa. Kone hokka finnde mum woni ko maama en mbaɗi toon hannde ko. C'est-à-dire que ko Pulaar wiyata, ko tuubakooɓe mbiyata pyramide ko, mi yiɗaa haalde innde mum tigi tigi e radio, sabu ɗum koye cuuɗiinde jeyaa. Ko tuubakooɓe mbiyata pyramide ko, o tagi fuɗnaange, o halfini ɗum jaljallo o, wonaa noon kanko woni afo. O totti ɗum nagge oole nge e kanum e puɗal naange. O tagi hirnaange, o halfini ɗum afo Fulɓe, woni baabaho o. O totti ɗum nagge woɗeewe nge e kanum e mutal naange e kanum e henndu. Jaljallo o totta ko fuɗnaange, nagge oole nge puɗal naange, e kanum e jeyngol comme élément. Rewo woni Sahal, o halfini ɗum Kah, Kah noon woni Bari, woni Sankare, woni Dikko. Fof ko yettoode wootere, fawii tan ko e leydi ndi njahata ndi. O totti ɗum nagge raneewe nge e kanum leydi. Sakkiti coosowo o, o halfini ɗum worgo, woni ɓaleeri, o totti ɗum nagge ɓaleewe nge e kanum e ndiyam. Holko ɗum firti? Ɗee ɗoo jettooɗe nayi woni calɗi nayi gadiiɗi, woni afo fulɓe. Jaljallo o halfinaa ko diine fulɓe. Waktu maama en, ko kamɓe njogii haatumeere diine fulɓe. Ko kamɓe mbiyata holko daganii pullo e holko harmani pullo. Ko pullo foti waɗde e ko pullo fotaani waɗde. Ko pullo jeyi e ko pullo jeyaa. Rewi heen ko afo o, woni baabaho o, ko oon halfinaa renndo fulɓe, wata fulɓe ceertu. Rewi heen ko Kah, woni barinaajo o, halfinaa nagge raneewe nge, kanum e leydi, ko kamɓe piiletonoo lefol, ko kamɓe kalfinaa laamu fulɓe. Sakkiti ko coosoho o, wonɗo worgo, woni ɓaleeri o, totta nagge ɓaleewe nge e kanum e ndiyam, ko ɓeen kalfinaa cuuɗiindi fulɓe, woni gannde fulɓe cuuɗiiɗe ɗe. Ɓee ɗoo nayo, ko kamɓe njibini jettooɗe jeetati, fawi heen woni jettooɗe 12, renndi woni kinɗe 12 fulɓe. Fulɓe mbaɗi ko kinɗe 12, ɓesnguuli 12. Gooto heen fof won ko halfinaa. Addani mi wiyde ɗum noon ko e alkulal naangal, so a ndaari ndiyam fuɗɗorii ko naa. Sabu ɗum, beeli nuun ɗi, ɗi mbiyetee ko naa, ko nuun, fuɗɗorii ko alkulal naa. Naange fuɗɗorii ko alkulal naa. Needi fuɗɗorii ko alkulal naa. Neene fuɗɗorii ko alkulal naa. Niɓɓere fuɗɗorii ko alkulal naa. Kala ko fuɗɗorii alkulal naa e Pulaar, so a ndaarii, tawata ko ɗum adii, tawata ko ɗum ɓuri sellude. Sakkitii noon, alkulal wa woni W, wonaa meere, Pulaar wiya ko ɗum ɗo wattinto. Sabu ɗum, alkulal wa sakkitii. Kala ko ne wattindoo, kala ko alaa ɗo haaɗi, so a ndaarii, fuɗɗorii ko alkulal wa. Kala ko timmi, kala ko hellifaa, kala ko ne gasa, so a ndaarii, tawata fuɗɗorii ko wa. Kala ko teddi, kala ko waawanaaka, so a ndaarii, tawata fuɗɗorii ko wa. Nden noon, jaabaade ko naamndal maa ngal, puɗɗuɗo haala firti, ɓayri ko kamɓe ngadii tageede, kamɓe puɗi. Nden noon ko kamɓe poti fuɗɗude haala. Ko tuubakooɓe mbiyata prétention ko, c'est une prétention pour certains. Kono noon, cette prétention, elle est valable jusqu'à la preuve du contraire. Eɗen ngoɗɗa tan, eɗen ɓeydoo faamde ko huunde wonde. Eey. Eey, Allah jaaraama. Hare en addude ma namdal gongal ngal, mi wasata taw ɓii men amen jogii namdal pangal ma, ballidiɗo en hono Cheikh Oumar Ba. Jam bannge, bisimilla ma, so jogii namdal. E namdal am ɗuminnaani, sabu ngonmi koye janngude mo ganndal o haalata tigi rigi. Ene hawride e wonɗo haalata. Kono min namdal am faati ko e, o haali ɗo ko heewi, ko hol e ɗemɗe o wittata. Ene paami wonaa Pulaar tan, tawde o waawi wiide hol e ɗemɗe o janngi, e hol e ɗemɗe, no foti ɗemɗe o wittata e nder mumen. Ɗum woni namdal am. Mi anndaa so faami namdal am. Mi faami, mi faami. A jaaraama no feewi. Mbittanmi ko e ɗemngal Pulaar. Sabu ɗum, ngal ɗoon ɗemngal Pulaar, angal jibini ɗemɗe keewɗe. Miɗo witta noon e ɗemɗe goɗɗe. Miɗo witta ko wayno ɗemngal ene haalee e Jubbi to, angal wiyee Oromo, ko ɓe Fulɓe. Miɗo witta e ɗemngal Wasulu, angal haalee to Mali to, ko ɓe Fulɓe. Miɗo wiɗta e ɗemngal Hébreu, ngal haalee to leydi Israël to, lasli Yahuudu ko jiidaa e Juif, Yahuudu ko Pullo, jiidaa noon e Juif. Juif woni neɗɗo tuubɗo naati e diine Yahuudu. Yahuudu noon ko leñol wonnoo, woni ɓiɓɓe 12 Annabi Yaaquuba, ɓiɓɓe makko worɓe 12, ko ɓee ɗoon mbiyetenoo Bani Israël. Ɗum firti tan ko kinɗe 12 fulɓe ɗe. Ɗum maa taw ma en ngaroy heen. Kono noon mbittanmi ko e Pulaar, miɗi witta pulareeje tati. Pulareeje tati, c'est-à-dire niveau ji tati. Pulaar ko ɗemngal de communication, ɗemngal ngal yimɓe ne kaala. Kono noon kadi Pulaar ko ɗemngal diine. Kono noon kadi Pulaar ko ɗemngal historique, ko histoire. Sa tuugniima e Pulaar, a witti taarika, woni histoire, ma faam heen ko heewi. Kono kadi Pulaar ko ɗemngal science, science e hoore mum, c'est-à-dire Pulaar c'est une langue scientifique. E mi yiyaani ɗemngal baawngal ɓurde wonde Pulaar ɗemngal science, so tawii Fulɓe paamii ɗum, so tawii Fulɓe kuutoriima ɗum. Mi hokkuma tan yeru tokooso, yeru tokooso. Wonaa yeru mawɗo, ko yeru tokooso. Ko Pulaar tan fecci ɗemɗe aduna ɗe fof, ko Pulaar tan fecci geɗe ɗe par bahe, waɗi ɗum doge, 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 doge. Kala ko juuti, seeɓi, ko rogere mum baŋŋe. Kala ko murliɗi, tekki, ko rogere mum baŋŋe. Huunde fof no tagori ko rogere mum baŋŋe. Ɗum waɗi Pulaar jiidaa e ɗemɗe ko wayno ɗemɗe latin en ni, walla anglo-saxon. So ko anglais jooni fof ko the tan, the. So ko français ko le ou bien la. So wonaa le tan ko la, ko dewol e gorol ɓe mbii ɗum. Ɓe mbiya kala ko woni dewol ko la, kala ko woni gorol ko le. Eeyi, ɗum noon. Goonga nen. Jiɗɗa wiide ko la classe nominale. Comment? Eeyi, la classe nominale. Eeyi. Eeyi, jooni noon, sa ndaari e adunaare nde, geɗe ne ɗo, ɗe ngonaa gore, ɗe ngonaa dewe. So mi ɓamii yeru hayre, hayre wonaa worde, hayre wonaa rewre. Eɗen mbaawi wiide gertogal dewal, eɗen mbaawi wiide ngoriyal, ɗum c'est masculin, féminin. Kono noon hayre, une pierre, ko purement arbitraire tan wi ɗum la, kono noon fawaaki hay nokku. Jooni noon mi hokkuma exemple, ƴiiƴam. Ƴiiƴam, neɗɗo fof ne anndi ko woni ƴiiƴam. Kono noon so yimɓe kettiima konngol ngol attentivement, ƴiiƴam, la science a prouvé ƴiiƴam ko mbuuwa, mbuuwa woni ko woni e nder ƴiyal, e nder luuro ƴiyal, ko loowi toon ene ɗaati ko, ko ɗum woni mbuuwa, moelle e français. Ko ɗum fewnata ƴiiƴam ɗam. So fewnii ƴiiƴam ɗam haa gasi, ƴiiƴam ɗam rewata ko e ƴiyal ngal. Ƴiyal ko ngal tekki, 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 ko ngal tiiɗi, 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 tiiɗi ko fof, so a ndaari ɗum à partir de microscope, njiyata ko ne waɗi gudde, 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 gudde keewɗe. Donc, way kono éponge ni, way kono siphon ni. So ƴiiƴam ɗam rewii ɗoon, wayata kono ko ƴiyal ngal e hoore mum ngal warña, ngal waaƴa, woɓɓe ne mbiya waaƴa, ngal warña. So ngal warñii, ƴiiƴam ɗam yaltina par toɓɓon toɓɓon, par des petites gouttelettes, sécrétion. Ɗum ko ɓe mbiyata sécrétion ko. Donc, ƴiyal ngal waɗa sécrété, yaltina, warña ƴiiƴam ɗam. Ɗam ɗoon ƴiiƴam naata e nder ɗaɗi ɗi, fuɗɗoo yirlaade, yaha e ɓanndu ndu fof, oxygène o nawa ɗum e nder ɓanndu ndu fof. Ko ɗum science waɗi prouvé, c'est scientifiquement vérifié. Jooni noon, liquide o ɗoon, ɗam ɗoon ndiyam, Pulaar wiyata ɗum ko ƴiiƴam. Eɗen nganndi ko woni ƴiiƴam, ko wojji ko. Kono so a ndaari ko ƴiye ƴume. E nder ƴiiƴam, aɗa nana heen konngol ƴiye. E nder ƴiiƴam, aɗa faama koko ƴumi. Ƴumi woni sécrétion. Donc, autrement dit, so a firtii ƴiiƴam e français littéralement, ça donne une liquide sécrétée à partir des os. Donc, mi yiyaani fof holno ɗemngal waawiri ɓurde. Eeyi. Jooni noon mi arino haa e ƴiiƴam, holno maama en nganndiri gila aduna fuɗɗi, holno ɓe nganndiri Ƴiiƴam ƴumata koye ƴiye, ko mbuuwa fewnata ƴiiƴam, rewna ɗum e ƴiye ɗe, ƴiye ɗe ƴuma, yalta, naata e ɗaɗi ɗi, nde ɗaɗi ɗi fuɗɗo sarde ɗum e ɓanndu ndu fof. Ɗum waɗi ɓe nginniri ɗum ƴiiƴam. Ko ɓuri heewde e Pulaar, so a ndaari, fuɗɗoto tan ko innde huunde nde. So fuɗɗiima innde huunde nde, jokka heen goɗɗum, mbele fuɗɗoode innde huunde nde ene fammin ma lasli huunde nde. Nden noon, ko ɗum ɗemngal kikkiindi, woni ɗemngal science, ko ɗum ɗemngal diine, sabu ɗum, so a ndaari diineeji ɗi, ko ɓuri heen heewde cikkata tan ko ciftorɗe fulɓe, c'est-à-dire ko souvenir fulɓe heewɓe ene, ko heewi souvenir fulɓe ene heen. Kadi, ko ɗemngal poème, ko ɗemngal philosophie, ko ɗemngal histoire. Eyi, ko ɗum waɗi ko ɓuri heen heewde mbintanmi koye goonga, koye Pulaar, sabu ɗum alɗugol ɗemngal ngal foti noon. Ɗum woni noon namdal ngal. Eyi, Seydi Dieng, a jaaraama, a jaaraama. Mbaɗa a heɗii min de? Eyi, eyi, miɗo heɗii. Eyi, jooni namdam ɗimmal ngal. Eyi. Holto Pullo ummii? Eyi, to Pullo immii, yimɓe ne keewi ɗum naamndaade. Pullo immaaki caggal dinngere adan. Dinngere adan woni continent africain. E Pulaar wiyetee ko dinngere adan. Dinngere woni continent, adan woni Afrique. Innde mum tigi tigi ko adan. Wonaa meere ɗum waɗi defte ɗe fof mbii ko adan. Hay so a ndaari aljanna, ɓe mbiyata ma ko jannatul adan. So a ndaari Tawreeta, ɓe mbiyata ma ko gaan adan. So a ndaari Zabuur, ɓe mbiyata ko gaan adan. So a ndaari Injiil, ɓe mbiyata ko gaan adan. So a ndaari Quraana, ɓe mbiyata ko jannatul adan. Donc, firti tan ko paradis d'Afrique, aljanna Afrique, paradis Afrique, aljanna Afrique. Nden noon Pullo yaltaani, immaaki caggal dinngere adan. Yimɓe heewɓe, mataw ko waasde wittude waɗi ɗum, walla yaawnaade, walla heñaade, walla yiɗde jiidude e leñol ngol yiɗi no feewi. Yiɗde neɗɗo noon haa pawa e mum ko alaa e mum, wonaa huunde ɓurnde, sabu ɗum kadi añde neɗɗo haa pawa e jikku bonɗo e dow muɗum taw alaa heen, ɗum kadi wonaa huunde ɓurnde. Yimɓe heewɓe ne mbiya, Fulɓe ngimmii koye Enndo en. Ene mbiya Fulɓe ngimmii koye Safarɓe. Ene mbiya Fulɓe ngimmii koye Firawna en. Ene mbiya Fulɓe ko waɗa métis, ko jilli, ko njulko mbaañ mbaañ. Ɗum fof wonaa huunde wonde, sabu ɗum ko heewi heen ko Pulaar wiyata ko junnitaaki, koko weñi. Pullo immaaki hay e leñol gootol. Fulɓe njibinaa koye dinngere adan. Nokku ngu noon tigi tigi hannde fecciima, woni leyɗeele leyɗeele. Leydi puɗndi, leydi puɗndi, leydi nebbi e leydi maakaama, ɗee ɗoo leyɗeele tati ɓuri heen teeŋtinde. Leydi puɗndi, ɗum woni Éthiopie hannde. Leydi nebbi, ɗum woni Sudan hannde. Leydi maakaama, ɗum woni Égypte hannde. Wonaa meere, ɗum ne hedde hakkillaaji yimɓe ɓe haa jooni. Mi anndaa so ɗon nana yimɓe ne mbiya boɗewal maakaama. Boɗewal maakaama firti ko boɗeejo Égypte. Nden noon, Fulɓe njibinaa ko fuɗnaange Afrik, woni Éthiopie, Kenya, Somalie, Djibouti, Érythrée, Sudan, Égypte hannde, haa Tchad, ko ɗo neɗɗo fuɗɗi, ko ɗo Fulɓe njibinaa. Caggal mum noon, ɓe ɗanniima, ɓe njehi nokkuuji keewɗi, ɓe naati ko wiyetee péninsule asiatique ko hannde, c'est-à-dire péninsule arabique. Fulɓe heewɓe koɗiino leyɗeele arabeeɓe hannde. Ɗum waɗi Fulɓe ne Yemen, Fulɓe ne Afrique, non, Fulɓe ne Yemen, Fulɓe ne Arabie Saoudite, Fulɓe ne Dubaï, Koweït, Bahreïn, haa Irak, haa